Salmatu? Na. Ça va? Ça va. No marsude? Ko wiyata Salmatu tanti a yeeyi? Répéti mi nana. O waawi haalude, parce que min ko sabu ɗum addi lan ɗo de. Tanti a yeeyi, haaliti mi nana. Wolu. Tanti a yeeyi. Waade o, ko voix ma ka TikTok to ɓuri fottude. Voilà. Artiri on voix ma ɗo. Et puis, andi ka star joni ko yaade pro. Mi andi miri makko no ñoƴƴi en ɗo. Wolu goy. Tanti a yeeyi. Ok, c'est pas grave. Bon, on ɗon tanti ma o. Honto, mo ka suudu ne? Ah, ok, mo e jam? Et puis, an noon a mari famɓe ko e TikTok ɗo. Minen ɗo fof ko men famɓe. Ni, no, a ɓura, ay, ha, ok, a foti keno yaltinde vrai visage ma, ko haaloy ma ɗo. Ɓuri en. A ɓuri men, min jooni a ɓurino la, ha? Parce que minen hannde mi waɗa voix goɗɗo ƴetti utilise ɗum plusieurs personnes. An noon ɗo yimɓe waɗi, waɗi, waɗi. Non, hannde kadi,